assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Fouta Plus ko min Moustapha Diallo ɓurɗo ande e Abdourahmane ko min Ousmane Sow ɓurɗo andirede Boukari e série men oɗo kesso Poul. série honom wiyete ko 3 familles 1000 problémes. série o noon mbiɗa wiye hen jeewo mbiɗa wonde joom gallam ne wiye Abdourahmane. min e Abdourahmane noon min ɓoydi gila amin goni sukaɓe, min galano haydara amin doga amin darto ha situation ji change. Abdourahmane noon ala ko yoɓatami sonana resa sehil biyam ne wiye Amina. babam noon ko yehi ƴetti meilleur ami am addi ɗum e nder galle o. en wurna amen e nder galle he ko woni fof kala ko wela omo tampini amen min e yaam. min nano beele ko mbanmi ko koko harmi walla harmani tawi hen moƴƴi walla moƴƴani walla hitani harmani bandiraɓe ɗon faɗa e commentaire he. ɗum hay batte ala hen par ce que min komi debbo te o yiham o yiɗi ham ɗum ene dagui. hakkundema jeewo noon nana heeɓo yakkoto ɗum ko Amina. ɓeɗon namno onon bandiraɓe yiɓiyankoɓe est ce que Amina ko waɗi ko koko boni. Amadou mbitami joguimi ko debbo joɗɗo moƴƴo kono noon gillam ngala e mum. Sofia ndeysan ko debbo jiɗɗo joom galle mum, debbo jiɗɗo resede, mais yidde joom galle o ene manque yam. ɗum waɗi gurdam amen welani temi yii suko debbo goɗɗo wallahi kala moon jiiɗo fasa non ma hanki. donc noon mbeɗa ñaguimon bandiraɓe mbeɗa yiiɗi joom gallam mbeɗa yiiɗi joɗade joni holno mbaɗanmi te kala gurdam mettuɗam mbeɗen huura ɗum. ko min banna mawnum Sofia giɗo makko sehil makko, on fof ɗon gandi ko Sofia wurata ko. min noon dewgal jaranani mi ɗum mi haale sunde mi haale weeñde ɗum noon min mi anda onon kono min kam dewgal jaranani mi ɗum te Sofia mi yiɗa dewgal ngal jaranamo ɗum. Ndesmi hen ko debbo ivoirien ko Abidjan gurdunomi e makko ndesmimo toon gartumi ɗo gila gaddumi ɗum ɗo noon subaka fof ko musiba e caɗele ko kirowo bon. Je partage pas mon nom avec personne. Je suis le seul. Je vais rester avec mon nom. Ça va chauffer de. mi horima dañde tan hono gurdumi gurdam Sénégal ɓe sukaɓe rewɓe machallah wonɓe ɗo mi horima e mabɓe dañ hay goto. min noon mbitemi hen ko jongoma, so nani jongoma nak ko debbo jiɗɗo hoore muɗum. e nder série he noon ne waɗi gorko goto joguiɗo joom suudu mum ala mo yiiɗe aduna makko so wona joom suudu makko. min noon mboɗo watte makko yittere mboɗo yiɗimo e nder feemujam noon mi waɗi fof hami heeɓi. Moi c'est Khalifa qui incarne le personnage de Aliou dans la série 3 familles 1000 problèmes. Voilà, je suis ici dans la maison trop discret, un homme cool comme vous me voyez, mais c'est seule Dieynaba, la fille de Abdourahmane, qui m'intéresse. Non, pas d'une série, mais qu'est-ce pour un ara. 3 familles, 1000 problèmes. Avec Alicia Soumaré, avec tout le monde. mbaɗe abonné e nder Fouta Plus. hay goto woto luppu onon fof non paɗa e sen he garon keewal belon belnon. min ɓeydi musemi hen fof ko Sofia ko debbo joɗɗo jontaɗo mais oɗo misére ɗeɗo mette nangi mum ha kanko fof mi anda fof no wayni joni. Amadou min kaali ha min tampi. Amadou o tiiɗi hoore min yimata an kam aɗa wawi tan wiide oɗo galla wonata hen tan Amadou ne jagguma ne fiima jamma e ñalawma subaka e kikiɗa an ka mbabba walla ka neɗɗo kala ñande o fiituma laabi ɗi ko min hirsirtamo junggam ngo. mi déclarima guerre noon e galle he. Amadou arti hakkille ma o. guerre o yo sat mimami mo sabat guerre o yo hakkude galle billahi mi waɗete ɗo. Amadou winon joom gallam to fasira mom nan ɗon dari. Ayan aɗa heewi fonto. Depuis hier, je suis en train de t'envoyer des messages. Tu n'as même pas réagi. ko tagi mbiɗa waɗa ɗum wona an anatami haali hami tampi ananani ko woni probléme ma an. gacca hami daw jagga Amina ɗo lappa ɗum elle joguiɗo bebiyel ma. mbimi so watti ɗum joni joni kadi mi lappa ɗum no lappito. ɗum jawɗa. Abdourahmane ngel jogolel toko se tekade fiyami Abdourahmane. Ça là c'est joli. Boukali ɗum taw famille mono ko ɗum waɗata so wayi mo goppu ɗum waɗaka parque yoɗani ni comme jinnoɗo andude ko an resimo walla ko kanko resma saɗa jogui haajuji ma yara. Kedela, c'est amour ma. Ti et mon réputation.
I love you. Ka imbécile an kalko meeting fo bonne nenema mina suina ko penawa ana ala respect hay batte an ka imbécile Aminata merde. min ko mi yuma te bama ko mi mudda so jamma te ruti kala assist ma wada mi jaay mi wada taw dewgal jarandu ana elle ala wuri yum wala ala wurba Sofia ñaago mi tande